Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Seeno Busooɓe, to Aten, to Buubu Awdi, Rufi Awdi, ko on wattu yoni haa to a woynata kabaruuji meɗen coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar. E kiikiiɗe hannde o, ma en fuɗɗoro toon to leydi Mauritanie, haalen kay ko faati e Coupe d'Afrique des Nations, taw ko ɓen ɗon sukaaɓe yaareteeɓe duuɓi 20, ɓen ɗon potite kiikiiɗe hankin ɗe jokkina toon to leydi Mauritanie e oɗo saanga. Hiɗe jokki toon to leydi Mauritanie, to dowlaaji Europe, ma en yaha toon to leydi Espagne, haalen kay ko faati huitième de finale, taw ko Ligue des Champions européenne e kiikiiɗe hankin toon to dingiral ngal Camp Nou. Ko FC Barcelone kañum tigi huccondirno e Paris Saint-Germain, ko noon ngal ɗon pottal e kiikiiɗe hankin. Ɓen ɗon wiyeteeɓe FC Barcelone, ɗum wonanan ɓe kay ngartamo caggal nde ɓe foola toon to dingiral maɓɓe toon to dowlaaji Europe ɗen. Huitième de finale Ligue des Champions européenne e kiikiiɗe hannde yoga e potit no paɗa toon to dowlaaji Europe, toon to leydi Espagne ɗo ɗen. Haalen kay ko faati La Ligue Santander mbo leydi Espagne, caggal kay nde ngal ɗon potital dirtano gila e ñalngu ɗiɗaɓiiji koye kiikiiɗe hannde ngal jogori yuɓɓineede toon to Ciutat de Valence, toon to leydi Angleterre. Ma en haal ko faati e Premier League mbo leydi Angleterre, caggal kay nde ñalngu 24ɓiijo timmi yuɓɓineede kiikiiɗe e cankin e kiikiiɗe hannde potite dirtinano gila e ñalngu 17ɓiijo ma yuɓɓine kay e kiikiiɗe hannde toon to leydi Angleterre, toon to leydi France, Ligue 1 mbo leydi France, potital dirtinangal ngal gila e ñalngu 11ɓiijo koye kiikiiɗe hannde ngal ɗon potital ne kay ngal yuɓɓinte toon to leydi France, to leydi Portugal. Ma en haal ko faati e Premier League mbo leydi Portugal, caggal kay nde ñalngu 16ɓiijo timmi yuɓɓineede kiikiiɗe hankin e kiikiiɗe hannde noon tawete toon ko potital dirtinangal ngal gila kay e ñalngu 14ɓiijo koye kiikiiɗe hannde ngal ɗon potital ne kay ngal yuɓɓinte toon to leydi Portugal. Musidɓe tedduɓe, to goɗɗe jooni njaajnoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma ko njeslaare 17 colte hitaande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar en mbirɗen e ngardindi kabaruuji ɗi. Fuɗɗorɗen ko toon to leydi Mauritanie, haalen kay ko faati e Coupe d'Afrique des Nations, taw ko ɓen ɗon sukaaɓe yaareteeɓe duuɓi 20, wadde kay on faami ko toon to U20 e kiikiiɗe hankin ɗen ɗon poti ɗe jokkino hakkunde leydi Ghana kañum tigi huccondirno e Tanzanie, ko noon ngal ɗon potal e kiikiiɗe hankin ko leydi Ghana kañum tigi wattindi fawde e dow leydi Tanzanie balluuji 4 wondude e ndiga e kiikiiɗe hankin noon ɗen ɗon poti jokkino hakkunde kay Gambie kañum tigi huccondirno e leydi Maroc, ko noon ngal ɗon potal ne kay ko leydi Maroc kañum tigi fawi e dow leydi Gambie baliyel gootel wondude ndiga. Toon to leydi Mauritanie no heɗoɗen toon to U20 ɗen ɗon potite oɗo saanga hiɗe kay jokki yuɓɓine, caggal kay ko leydi Cameroun kañum tigi huccondiri e leydi Ouganda. Ngal ɗon potal noon ko jooni tigi daawal gadnal gasi kay toon to leydi Mauritanie, kono noon ko ɓen ɗon wiyeteeɓe leydi Cameroun kañum tigi fawi taw e dow leydi Ouganda baliyel gootel wondude ndiga. Sifnorɗo noon ngal ɗon potal oɗo saanga ko daawal gadnal tan gasi e sifnorɗo noon kadi toon to leydi Mauritanie. Udutuno ngel ɗon kawgel ko hakkunde le Mourabitoun mbo leydi Mauritanie kañum tigi jaɓɓino leydi Cameroun, kono noon ko Cameroun folnoɓe baliyel gootel wondude ndiga e oɗo saanga noon. Wadde on faami ɗen ɗon potiti kay koye ñalngu ɗiɗaɓiijo tigi fuɗɗita toon to leydi Mauritanie, kono noon Cameroun kañum tigi ɓiɗi taw baliyel gootel hakkunde maɓɓe e leydi Ouganda, taw koye daawal gadnal toon to leydi Mauritanie. Heɗoɗen e kiikiiɗe hannde ma ɗen ɗon poti jokku kay saanga wattuuji 20 ɗi fawaani hay hojom ko hakkunde Mozambique kañum tigi huccondirta e leydi jaɓɓinde ngel ɗon kawgel. Wadde kay on faami Mozambique kañum tigi huccondirta e leydi Mauritanie saanga wattuuji 20 wonande heure Europe no hawra toon to Afrique baŋnge hirnaange saanga wattuuji 19 ɗi fawaani hay hojom. So en nimima toon to dowlaaji Afrique ɗe mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to dowlaaji Europe, haalen kay ko faati e Ligue des Champions européenne, taw koye huitième de finale e kiikiiɗe hankin ɗen ɗon potite ɗe yuɓɓinaama toon to dowlaaji Europe, toon to leydi Espagne noon to dingiral Camp Nou ko FC mbo Barcelone kañum tigi jaɓɓino kay PSG mbo Kylian Mbappé wondude kay on ɗon wiyeteeɗo Neymar Junior, hay sinno kam tawtoraaka e ngal ɗon potital e kiikiiɗe hankin noon toon to leydi Espagne to dingiral Camp Nou ko ɓen ɗon wiyetee FC Barcelone kañum tigi foola balluuji 4 wondude e baliyel gootel. Ɗin ɗon balluuji 4 noon e kiikiiɗe hankin on ɗon wiyeteeɗo Kylian Mbappé heɓi kay nanude heen taw ko balluuji tati e ngal ɗon potal. So tawi noon ko loggol nayaɓol ngol loggi ngol kay ko on ɗon international italien wiyeteeɗo kay Moise Kean, taw noon ko immino toon to Juventus mbo Cristiano Ronaldo yehi kay toon to leydi Angleterre, taw noon koye on ɗon kippu wiyeteeɗo Everton. Caggal noon nde o immi toon o yehi kay toon to Paris Saint-Germain kiikiiɗe hankin kanko tigi ɓili ngol ɗon loggol nayaɓol toon to leydi Espagne. So tawi noon ko loggol ngol FC Barcelone heɓi kay koye daawal gadnal hojomaaji 27, taw noon koye faw fetta fawi on ɗon faw fetta noon ko on ɗon wiyetee Lionel Messi kañum tigi fawi fetti hano hannirta ni haɗa noon ɓe foolama kay toon to galle maɓɓe toon to leydi Espagne noon. Sen immima ko fati e ngal noon pottal heddoɗen koye Ligue des Champions européenne, haalen kay ko fati e huitième de finale ɗen ɗon poti jokkin toon to leydi Allemagne hakkude kay RB mbo Leipzig kañum tigi jaɓɓinat Rebel Pool mbo Sadio Mané, kono noon ngal ɗon pottal ne kay kikiɗan kin Rebel Pool mbo Sadio Mané kañum tigi wattindi folde RB Leipzig ha dingiral mum taw ko baluji ɗiɗi wondude ndiga caggal noon nde dawal gadnal kay timmi hay goto e maɓɓe heɓan ko wiyete polgu dawal ɗimmal noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Rebel Pool kañum tigi heɓi ɓilde hen baluji ɗiɗi wondude ndiga bal gadano noon loggi o kay ko international égyptien taw noon ko wiyeteɗo Mohamed Salah e hojomaji 53 o loggi ngol ɗon loggol ndi noon ha woni hojomaji 56 ko ɗon tigi ɓiɗɗo bambalinajo nanni kay loggol ɗimmol ngol wadde kay on faami ko on ɗon wiyeteɗo Sadio Mané kañum tigi nanni loggol ɗiɗaɓol ngol e kikiɗe hankin toon to leydi Allemagne. Toon to Ligue des Champions européenne heddoɗen taw koye huitième de finale e kikiɗe yoga e potide kadi no faɗa sanga noon wattuji 21 ɗi fana e hojom toon to leydi Portugal ko FC Porto mbo Moussa Marega kañum tigi jaɓɓoto Juventus mbo Cristiano Ronaldo wadde kay on faami e kikiɗe hannde on ɗon wiyeteɗo Cristiano Ronaldo ma kay o yiye toon to ngendi makko caggal kay ko kippu makko tigi yeehi yilloyade kippu mbo ngendi makko toon to leydi Portugal. So yaha won ɗon wattunama aɗen ɗon poti jokku kay taw ko huitième de finale Ligue des Champions européenne toon to leydi Espagne to dingira Ramos Sanchez Pizjuán ko hakkunde FC mbo Séville kañum tigi jaɓɓoto Borussia Dortmund mbo leydi Allemagne. Ngal ɗon pottal ne kay ko sanga wattuji 21 kay ngal watta toon to leydi Espagne, toon to leydi Espagne o heddoɗen sen yalti ko fati Ligue des Champions européenne en mbirɗen gardini kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular haalten ko La Ligue Santander mbo leydi Espagne taw koye potital dirnogal ngal gila e ñalngu ɗiɗi ɓijo koye kikiɗe hannde ngal yuɓɓinte toon to Ciutat de Valence sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe ko hakkunde Levante kañum tigi jaɓɓoto Atlético Madrid. Ngal ɗon pottal noon ko ngal dirnogal ngal kay gila La Ligue Santander mbo leydi Espagne yaare kay e ñalawma ɗiɗaɓijo toon to leydi Espagne. Sen imima toon to leydi Espagne en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular. Faɗen ko toon to leydi Angleterre, haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre caggal kay nde ñalngu 24 ɓijo timmi yuɓɓinede kikiɗan noon ma kay ñalngu 17 ɓijo potite dirtanoɗe yuɓɓine toon to leydi Angleterre kikiɗanki noon e nder kabaruji meɗen en heeɓino kay wadde hen fujande timmude taw noon jeeyi noon nden ɗon fujande kay ko caggal nde joguiɗen kulol on ɗon kippu wiyeteɗo FC Barcelone huccodiri kay e Paris Saint-Germain, kono noon ngol ɗon kulol ala ko ngol nafi caggal kay en fiyama ha jaɓuɗen toon to leydi Espagne kikiɗanki noon toon to leydi Angleterre en haalino kay e nder kabaruji meɗen yawtude en hollitino ɓen ɗon wiyeteɓe Chelsea kañum tigi uduno ñalngu 24 ɓi taw noon ɓe huccodirno koye ɓen ɗon wiyeteɓe Baraley, kono noon wona Baraley Chelsea kañum tigi uduno ñalngu 24 ɓijo ɓe jaɓino noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Newcastle United, kono noon ngal ɗon pottal ko Chelsea kañum tigi fawno e dow Newcastle United baluji ɗiɗi wondude ndiga toon to leydi Angleterre on ɗen ɗon poti dirtanode taw koye ñalngu 17 ɓijo koye kikiɗe hannde ɗe yuɓɓinte sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom ma potital gotal yuɓɓine hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Baraley kañum tigi jaɓɓoto Fulham so yi ha wattuji 21 fawi hojomaji 15 potital mawgal kay no fada toon to leydi Angleterre hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Everton kañum tigi jaɓɓoto Manchester City. Ɗen ɗon poti noon e siftonorɗen ko potite dirtanode kay gila kay on ɗon sanga taw Premier League mbo leydi Angleterre no yaare kay e ñalngu 17 ɓijo e siftonorɗen noon oɗo sanga toon to Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu 24 ɓijo kay timmi yuɓɓinede ɗen ɗon poti noon wadde ko potite dirtananode sen nimima toon to leydi Angleterre no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to leydi France Ligue 1 mbo leydi France caggal nde ngal ɗon potital dirtana taw koye ñalngu 11 ɓijo koye kikiɗe hannde ngal yuɓɓinte toon to leydi France sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom ko hakkude kay Olympique mbo Marseille kañum tigi jaɓɓoto Nice. Ngal ɗon potital ne kay ko potital dirtana ngal toon to Ligue 1 mbo leydi France gila kay hiɓe yaare e ñalngu 11 ɓijo sifnorno noon toon to leydi France oɗo sanga kay Ligue 1 mbo leydi France hay ñalngu 25 ɓijo timmi yuɓɓinede toon oɗo sanga noon koye ñalngu 26 ɓijo ɓe hucci kay yuɓɓinde toon to leydi France. Sen imima toon to leydi France no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faɗen ko toon to leydi Portugal haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Portugal caggal kay ñalngu 19 ɓijo potiti mum jokkino e kikiɗe hankin taw noon ko ngal ɗon potal kangal tigi uduno ñalngu 19 ɓijo toon to leydi Portugal hakkude kay Sociedad mbo to nder lan kañum tigi jaɓɓino Martimo, kono noon ngal ɗon potal ko Sociedad mbo to nder lan kañum tigi fooli kay Martimo baluji ɗiɗi wondude ndiga toon to leydi Portugal heddoɗen caggal kay nde ñalngu 19 ɓijo gay si yuɓɓinede ha laaɓi ha hannde kay jokki ardade ko ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting mbo Lisbonne jogui ko toɓɓe 51, rewi hen ko FC Porto mbo Moussa Marega toɓɓe 41, Sporting mbo Braga no tawe e place tataɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 40, Benfica mbo Lisbonne kañum tigi woni to place nayoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 38, Parcos de Ferra no tawe kay e ɗon to place joyoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 35, so tawi ko Victoria Guimarães no tawe kay e place jeegoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 31 toon to leydi Portugal. Toon to leydi Portugal noon ha hande kay jokki ardat to banggue logguito ko international portugais wiyeteɗo kay on ɗon wiyeteɗo Pedro Goncalves, taw noon ko fettowo toon to Sporting mo Lisbonne, kañum tigui jogui logui 14. Rewi hen noon ko Sergio Oliveira, taw noon ko fettowo toon to FC Porto, jogui kay ko logui jeenayyi toon to leydi Portugal. Toon to leydi Portugal noon heddoɗen ma en haal kay ko fati e potital dirtunal ngal toon to Premier League mbo leydi Portugal, taw ko ñalngu 14 ɓijo koye kikiɗe hande. Ngal ɗon potital noon kay ngal yuɓɓinte toon to leydi Portugal. Ngal ɗon potital noon koye kikiɗe hande ngal yuɓɓinte sanga kay wattuji 10 e walla kay wen sanga wattuji 22 ɗi fawan hay walla kay yafuɗon toon to leydi Portugal heddoɗen en kikiɗe hande. Ngal ɗon potital ñalngu 14 ɓijo dirtunal ngal, ngal yuɓɓinte koye kikiɗe hande sanga wattuji 22 fawɗi hojomaji 45 ko hakkude Vitória Guimarães kañum tigui jeɓoto Farais toon to leydi Portugal. Ngal ɗon potital noon ko potital kay dirtunal ngal taw koye ñalngu 14 ɓijo toon to leydi Portugal. Toon to leydi Portugal noon e oɗo sanga kay ko ngal ɗon potital kay woni e kikiɗe hande ko wodi tan caggal kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Porto e kikiɗe hande maɓe fettu potital maɓɓe, kono noon koye Ligue des Champions européen ngal ɗon potital tawa. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum tigui woni kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemgal pulare kikiɗe hande o ɗum en rendan on ɗo e yesso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo kettitima ala ki jaam e jaam gen hirani.